rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli sadaqallahu al-azim. ne jettiɗen allahu gonɗo allahu mi yewata wonde allahu mo jettiɗen kadi gonɗo goodal woni sirru goodal hunde kala woodi e goodal ngal annore muhammadin sallllahu taala alayhi wa sallam. nde jettiɗen allahu mo ala ko ala o ala kadi ɗo ala kala ko waɗi fof o yettete mo jettoɗe muɗum jogiiɗo puɗɗi kono ɗe ngalaɗo ɗe kañi. en jetti tagɗo tagoje o yona o hooli o ɓurni muhammadin sallllahu taala alayhi wa sallam. nde jettiɗen jinnaɓe e sererɓe, nde jettiɗen kadi hilifaɓe diine e aada. alhamdulillahi rabbil alamina ko allah wela. so allah welama hunde kono yiɗirni wonirta, so allah welama hunde o welama jingandema. kala nokko jiɗɗa ko noon tigui woniri jomiraɗo subhanahu wa taala waɗirantuma. sikki ala kamɓe mbiyata ni ala ɗo yano saka o ina wonta ɗo wonno, kono noon ko goƴaji aduna e haajuji aduna ko ɗum woni ko fawodirta kala e saaha. wooda hen haajuji ananide jaaruɗi banggue, wooda hen haajuji kadi pewnaɗi, ko noon woni no aduna o yarata. tawine presque 2 dimanche en dañani wadde émission meɗen fawru Fouta, kono noon fallilahi alhamdu en garti ɗo dimanche moƴƴo malaɗo ɗo heure 19h inchallah ɗo fuɗɗa yaɓandema 20h so Allah haaji inchallah. émission moɗon fawru Fouta. fawru Fouta noon so wiyama noddi ko culture men, coñce men, fina tawa men, daari men e tindi meɗen, kolli men e ñañoji meɗen, naalanko men kala moni fof ina heeƴi gueɗal mum, teddugal mum ina yi e nder fawru Fouta. tawi ko émission mo Demba Bou Sow ɗowanta moɗon kala dimanche ɗo e la DSTV, mbiyen diaspora Sénégal TV. aduna noon ɓe mbi ko ñalawmaji gorle jontaɗo fodi beele aynoya. kono holmo gadduɗen hannde e oɗo dimanche à partir de 19h ɗo puɗɗiɗen faade 20h so Allah haaji. goto e naalankoɓe leñol, goto e yontaɓe leñol, goto e simkoɓe leñol, ubbitoɓe gueɗe jeeyaɓe Allah moƴƴi ɓe ko mbaɗatno. on gorko noon woni Mouhamadoul Hadi Ndiaye, gorko mo sokki e jammal ñangay windoɓe, wuuro ceerno Adama Gaye Ousmane Salif Tafsiri Seyni. yo yurmede Allah wone makko gueɗe Cheikhna Ahmad Tidiane Sharif o, gueɗe nelaɗo Allah sallllahu taala alih wa sallam. yo Allah tasmene barkeji mabɓe. amin. on gorko woni Mouhamadoul Hadi Ndiaye, gorko cubballo jontaɗo. so tawi to banggue maayo dawrama omo jogui toon gueɗal. so tawi to banggue haalande meɗen, kolli meɗen, weltinde anide société pulagu, o fali ɗo hoddu ndu o hoɗana meɗen, moni fof ina yiito e hoore muɗum. nde wonno bawɗo meccal muɗum so tawi hoɗanimo, ɓernde ma nde ayi weltare, dañi ko miijiɗa ko mawni, dañi ko miijiɗa ko ɓutiɗi, firti ko on koɗowo ekkoraki mango. machallahu on woni Mouhamadoul Hadi Ndiaye, gorko mo sokke jammal ñangay winda ɓuuro ceerno Adama Gaye Ousmane Sall Tafsir Seydi. on hannde woni invité meɗen ɗo. Mouhamadoul Hadi Ndiaye ɗo oɗo galle woni la DSTV.
mo ɓooyɗen nande mo ɓooyɗen yiide réseaux sociaux on sahaa ni whatsapp uji ɗi keewaani no feewi kono haa Allah addi ɓeydi yaajeede kala e sahaa haa hannde DSTV ari ñippimo ɗo hannde e Dakar ɗo ɗo Guédiawaye rond point marché jeudi tawi noon ko gorko pullo dariɗo katante koniɗo ɓurel ɓamtare nde on noon leñol ina jogii geɗe keewɗe ɗe daƴirte leñol so daɗama to baŋnge communication daɗama leñol so daɗama to baŋnge gandal jangde daɗama leñol so fallilahi alhamdu nde ɗo yolde o sukkani men ɗum kanko Seydi Sarif Abba ho uddiri télé ɗe o wi ɗum la DSTV tawi ni télé ɗe la DSTV ɓurno wawde woni hannde oɗo saaha kono ɗum fof e wayde noon Allah ittimo toon o addi o ari ha ɗo e leydi men Sénégal o sampiɗo oɗo galle on Sarif Abba noon ko tawno nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam نلما قفل هاسمي النبي المرتضى خير الكيان إمام المرسلين أمان كل زمام المفتدين وزول فور وني شبار درم أدي جام تاغوجي فوفو تيندي بيولي بيلام سو ليدي لي مودو سي ليدي غوبي to kammo e malakoji mum e leyɗele katude les tenti ɗum non de Ceerno Mamadou Amadou Siré Ramata Suwa nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam gueɗe makko o ɗon woni Seydi Abba Sarif gorko mo sadil kono hannde ina tawi omon waɗa suivre hakkille makko miijo makko ɓerde makko omo tawni ɗum ɗo hannde oɗo émission Fawru Fouta tawi kadi kala o feere makko on woni PDG la DSTV so ɗum ɓenni staff type la DSTV eɗen kaala hono la directrice woni sokhna Sinna Sall hannde oɗo sahaa omone jillu makko baŋnge Fouta e Kumbaru Fouta ndimagu Fouta teddugal Fouta jambaragal Fouta karasiragal so wiyama Sinna Sall noon ko kañum woni la directrice tawi ko jeeya ko nokku ene wiye Agnam Coɗey ko ɗon woni jatti makko ko ɗon woni ɗo mbotu makko Dasa ɗon woni la directrice la DSTV oɗo debbo pullo kocciɗo men ina jogui caméraman o ina filma meɗen ha ayaw meɗen yalta no hannirta ni ha jamanu anda holi ɓeeɗo mi yarama Galoba Ris on woni Amina Ndiaye debbo mo Agnam Goli daro jeeri soñewal gonga ko kanko heede kala ko faate aya o yaltinde visage yimɓe wadde maquillage ha ne yeeso ma laabta yimɓe ɓe ganda holi an ko kanko heedi on programme on woni Amina Ndiaye debbo mo Agnam Goli Oumar Ndiaye technicien kañum hannde heedito e technique o ene huccite table mixable o eywa ene huccite ordinateur uji ɗi région o no hannirta ni omo heɗo son uji ɗi omo heɗo qualité ji ɗi omo ƴeewa image o no foti yaarude on woni Oumar Ndiaye ko gorko mo sadil ɓeeɗo ngoni staff type ɓe ngannduɗaa ko kamɓe kuufi kaɓirɗe la DSTV Diaspora Sénégal TV jogli nayi kala ɗo mbawɗo wonde ene gonirɗon min ñaaguima ɗon e yaafuya e tardement ɓennuɗi komin dañani wadde émission kono ko haajuji aduna mbayi noon kono noon guite ɓerɗe amen daiman ina ɗo ina tawne ɗo e nder la DSTV par ce que amin gandi yidde mon e la DSTV noon ari wallude ari ittude kumpa ari ɓattinde ko woɗɗuno ari anide yitande meɗen ko majjuno walla ko wino ina majja hayti majjude
la DSTV noon darima darde dow soynama yiyama heftinama tawi jaranɗen koye banggue 30% hande la DSTV ɓeydani meɗen to banggue pourcentage wawde yiyede to woɗɗi wawde nanede to woɗɗi ɗum noon eɗen mbiya fallilahi alhamdu jettoɗo godini Allah hande invité meɗen ko Mouhamadoul Hady Ndiaye mbiɗen ko gorko mo sokku e jammal ñangay windoɓe wuuro ceerno Adama Gaye Ousmane Salif Tafsir Seydi Mouhamadoul Hady Ndiaye koɗowo jogiiɗo hoddu kanŋe min wiyatamo o jogii ko hoddu ko holfo kanŋe caasuji ɗuɗo itta ɗum koko wuurno ene maayi ene windane baraji leggal ngal ɗo ittano ɗo koko wuurno kono hannde ngal maayiti ngal yoori ene windane baraji nguru ngu ittano koɗo wuurno hannde maayiti yoori kono fof o renndinama lahal ngal wiyama holfo kanŋe so tawi Mouhamadoul Hady hoɗi ha moni fof ɓanndu muɗum muyi welemma weltare ko sababu nde mbawka Mouhamadoul Hady Ndiaye mi rokkuma konngol calmodira e diaspora o johlinayi windere bisimilla ma émission ko émission maɗa galle o ko galle maɗa bisimilla ma e la DSTV Mouhamadoul Hady Ndiaye gorko mo sokke jammal ñangay windoɓe bisimilla bah isa alhamdulillahi ala kulli hali alhamdulillahi jettoɗe godini Allah e nuraɗo makko sallallahu taala alih w sallam Mouhamadou bun Aminata bun Abdoullahi bajjo mo yindede fof tagla sabanu muɗum ndeysan jinnaɓe yilifaɓe diine yilifaɓe aada yiɗɓe siilaɓe dami yindede kala fof no didirno aduna ko sibu kala kala sababa tiiɗani ko wona sibu wodani so wonano sabu kadi sibu wodata e jettiranɓe fulɓe worɓe fulɓe tadiɓe ha tiiɗi ɓe ndere e frontiére ndimago ɓe mbi jasre lumbata ɗo sababu o noon ko Demba Bou soddi yerso Seydi Ndiaye celaga e gaali wonno hande o bismimen ɗo e DSTV diaspora Sénégal Seydi Ndiaye taw je sababu o ko Sirif Abba Toto Sadil gonga ko gorko pullo kañum daydi ha tiiɗi o dare frontiére ndimago en beltima ɗum en jetti ɗum Allah albarka pulago ko jiiɗa fof pulago kosam ɓirɗam dañjanam tal gonga kala ko ɓoli jeeyata hen min koɗon pulago ngu min jeeyaton pulago ngu ko pulago fotiri noon nde tawno aduna kono duuru kama daara ayi aduna ko golle e balle aduna ko ɗum lekki lekki ne saldi cati goo kala guɗo ko maayo ha gore dañƴo ko baso tati welde yirminade kala ko jiiɗa wontata ko darol seeɗa haqiqa to ɗam somi hoɗi ɗo noon mi miijoto wonɓe fulɓe rewɓe fulɓe ɓe nda ko foti wonde
seydi Ndiaye e tawno ko nafoore yettuguɗo e ma ɓoyi maɗi yewniɗen ɗiɗi kadi en mbi fulɓe ndenten tawno ko dental woni doole woni gonga seydi Ndiaye kala ko rentan tiiɗani seɗɗa jomiraɗo mon joom baɗe bawɗe o so tawi manam didoromo tillani yurmen nde ma duuliɗe ndenta nde yurmen wawa tillade woni doole ɗum woni gonga kala ko rentan tiiɗani seɗɗa huletake hersetake ceerno Sirif Abba kam fuɗɗima rentinde gonga baɗɗo chaine diaspora oy ko yo pula o jooɗe yewtonodira gore jaggodira seɗɗa ndeysaan haalenge goto on ko o wi leñol pulaw ne yaaji pulaw ina yaaji gore kala ɓiɗɗo pulo mon fof so yowata mbuuɗo so rendinama en cottile coori radio ji gore mbaɗen fina tawaji men ndaw wona firade made haadi ka continue jokku golle numéro téléphone 933 06 20 la DSTV son jiiɗi jokkodirde amen eywa émission moɗon fawru Fouta mbaɗe 77 933 06 20 bisimilla haadi Tambakor Moussa Kumpane Biram Daddi isa Mamadou Fatin Fat Keño ko mo liiɗi ɓe daari maayo eyi balɗe ɗiɗi haala kono haala wattini balal isa kore isa Aliou Koli Niang gorko pullo o jeeya ko ñangidi to noddi konde kolli koro ramdan ko sibilillah wala bortunulal to jengo fini fami faccir bonali bindi na wiya Ceerno Aliou Ba tan kolaro ndeysan Seydi Ba pullo gorko mo hoore fonde ndeysan ndeysan Assalamu alaikum. Bisa. Bisa. Fatim Sadji ko wiel Bisa. binta fende may muulo ñani mari tule wale Bisa. bawol fecci poli feccene nayi Great. dongal wil jigobe ci babo baba Bisa. don jino mi jol yango yo fi ala cha Bisa. nisa Bisa. Bisa.
innamade so tawi o ɓuri yo gollu selli so Allah tellima less asman o ko mission nde tawno haalenki goton ko wi o wi hoore ha wuddu ha fela koyngal so tawi sinkama ha yooɗi tafama tottama bar bona ñanden bona bar ɗum sabi jeeyi to ñangueji o tafi ha yooɗi o sinki ɗum o yejjiti wadde haqqiɓe hay statibu ɗum walawde ha gore so tawi o tillina mesle asman o yo won ko golli so tawi janggo e jaam o yiya taw ko simtere ko no moƴƴi mbayano Sirif Abba ni gorko mo sadin pullo dariɗo kaccante السلام عليكم ورحمة الله. أسلمنا ما جوراما. نمبردا. لسان. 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 يا. لسان. كل جميل لي كل كلي بلا لباس المونجالي مسكين اي ابن كل كما دار تو no dipulago eti gonga no dipulago juwo no dipulago toro fof toro bellilti ama sodde mo julli kajjata wiite Mouhamadou Samba Ho Dieynaba Ramata gorko pullo jooɓi dinajo Aboubaye Sari Moussa Mari Sampa Ali Mari ko gammo yori jowo men Diagne Sagri bolol ma ko gorko pullo jooɓi dinajo yerso mbawta hami waɗani skay Mouhamadoul Hadi Ndiaye so tawi jiiri koli ina wawi arde walla tono bisimilla maɗa inchallahu taala natanen ɗum noon bandiraɓe diaspora Sénégal TV jokoli nayi windere kala ɗo mbawɗo wonde ene gonirɗon ina wayno machallahu on naniri noppi moɗon machallahu dawal gadanal tawi kadi ko dawal mantingal machallah ɗo Hamdoul Hadi natiri takhili jam o natiri dendagal kono weltina pulagu moni fo so heeɗima ene yiito hen hoori muɗum en beltima e salminago makko ne mbiɗen mo bisimilla o wi men mbah en beltima kadi e mbah makko o mbah makko mo wi o ina wayno ko gabbe kange kalis ina jalta ina joro
fallilahi alhamdu en beltima hen no feewi no mbiɗen ni koye nder la DSTV gonɗen émission moɗon fawru Fouta mo Demba Bousso heewi ɗo wonde moɗon kala dimanche invité meɗen ko Mouhamadoul Hady Ndiaye gorko mo sokki e jammal ñangay windoɓe wuro ceerno Adama Gaye Ousmane Salif Tafsir Seydi caméramen ene jokki golle ɗe ha joni Amina Ndiaye wondire Oumar Ndiaye eɗen calmina to la directrice Sinna Sall amin gandine kadi Seydi Sarif Abba hakkille muɗum namɗo isa hade hay hunde Mouhamadoul Hady Ndiaye ɓeɗo worɓe fulɓe ɓe jiɗɗen teddinirde émission moni fof kadi teddugal mum nani émission moni fof gueɗal mum nani hen moni fof kadi fayida muɗum nani hen moni fof ina wayno ko kañum kadi jeeyi émission nde wonno ɗisan gore ɗo woni tono nde wonno gonɗo e émission to banggue ayaw yeɓirde télévision walla gonɗo e radio ina wayno ko hakkude kaalowo e keɗiɗo walla hakkude jeeɓowo e keɗiɗo kono noon pulaari wi so ngamri tiggu yooɗi ko yumma nangue balaɓe Demba Bousso andi tan ko nana haala Mouhamadoul Hady Ndiaye andi tan ko nana falidi hoddu kono de woni pandaji men tan ko yo ɓiɓɓe fulɓe belto kono wela hen kono yooɗa hen ko ha moni fof faama oɗo émission Foutiw fawru Fouta de waɗi fayida firti tan ko kamɓe mbawi men yeɓande kamɓe mbawi men andande kono enen pandaji men tan ko yo feew yo yuɓɓu ɗum no eɗen jetti noon yeeɓoɓe e heeɗiɓe kocciɗɗo e ma noon no yeeɓa kocciɗɗo e ma walla ine heeɗi o no wawa ɗum yobde par ce que ene gasa taw mo jogui temedere haaju ɗino mo foti ɗum gollude mo foti ɗum toppitade kono noon o woppani ɗum ɗon fof o ƴettanima temps an omo heeɗoma omo yemma kono noon mbawete tan ko yettude ɓe ɗo tono o yahata Mouhamadoul Hady Ndiaye eɗen beltiniro ɗo yete gorko pullo biyeteɗo Yero Pullo Ba noon so tawi haalama jokri nayi windere ina gandi holi gonɗo on gorko Yero Pullo Ba ko arɗo Bantu ko gorko mo Bantu ko gorko mo leeraɓe ko gorko kadi mo gamaje fof jiidigal no ɗon ko gorko ni mo arɗo Idi ko gorko ni kadi mo arɗo Mangay on woni Yero Pullo Ba gorko pullo dariɗo katante gonɗo toyti e États-Unis d'Amérique so keesi o fini subaka ɗon ha nangue ngi muta himme makko de e coftal makko e fimde makko programme pulaw no ɓamtori beele pinen janggen paamen ganden binden o haalata yimɓeɓe ko fate développement no yimɓe poti wurdude o rentina yimɓeɓe ko poti rentade o tintina yimɓeɓe ko poti tinde taw no wonde waajiyaji ina wonde jangde taw kadi wonde pinal ko ɗum tan woni ko Yero Pullo Ba dare ni eɗen calminamo eɗen juuromo eɗen beltinirama oɗo émission mo Demba Bousso waɗata kala dimanche ɗo e la DSTV tawi ko fawru Fouta ɗum noon Yero Pullo Ba gorko pullo cuusɗo casɗo gonguinte windere nde ina andirma ɗum
bange wolde wonno hande so tawi a tottama puccu a waɗɗoto sa tottama kadi fitela fellat kadi sa filli kadi a fiɗat kono noon wolde nde an darenɗa tan ko findinde mana windere nde andinde windere nde rentinde windere nde e jangguinde e famminde e andinde société o holno ɓamtorto holno wurdata holno yarata e holno wonirta e jamanu ɗum noon Yero Pullo Ba gorko mo bantu ha leraɓe ha gamaje ha gueɗe ni toon to États-Unis d'Amérique min calminima min juurimama ko nonne kadi ceerno men ceerno Bocara Dieng professeur ko gorko mo kasga kono noon ko États-Unis d'Amérique professeur machallah ganndo ganduɗo lasri ganduɗo historique fuutankagal walla pulagu walla ni Afrique on woni professeur Bocara Dieng toon to États-Unis d'Amérique eɗen calminamo no feewi eɗen juuromo ko nonne kadi ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Ba walla ni mbiyanmo ceerno Ba ko gorko mo Madina Gounass Mahamadou Hadi aɗa andi aɓe kewi wiide ceerno gollowo inde Allah so tawi allowal muɗum waɗi gueece jabala surtout ko wayri dañde korfintoɗo yeeso makko walla so tawi on ceerno allowal muɗum toujours koko yoori tan firti ko wayri dañde korfintoɗo yeeso mum on ceernajo de wiyete ko ceerno Ahmad Tidiane Ba kadi guiɗo Alaji Massaydou Ba Madina Gounass siraji diine mo Alaji Ahmad Tidiane tokora makko kadi yiɗi hooli ɓirri mo yiɗi kadi tokora makko o yiɗi ɗum no teddin ɗum o horsir ɗum hande ko ɗo wiyete lamorgo Macky Coumba Thioumba Dakar ɗo wiyete Yeumbeul ɗo wiyete are Baye Fall sa huccodiri makko de on kaldi on jindiri lawol gotol ko kanko woni antivirus ɓandu aɗa andi téléphone ina waɗa virus kono antivirus no wona hen itta virus o ha laaɓa kono kanko ceerno Ahmad Tidiane kanko ko antivirus ɓandu caggal Allah nelaɗo ɗum Cheikh Ahmad Tidiane Sharif kanko ko antivirus ɓandu ɗum noon eɗen calmina ɓeɗen juuromo to wiyete Yeumbeul ɗo are Baye Fall Seydi Sharif Aliou Gassama eɗen calminamo eɗen juuromo toon to États-Unis d'Amérique eɗen calmina ɗo wiyete Amadou Dia Hammet Demba Diagaraf Dimat gonɗo to wiyete France gorko ceɗɗo jontaɗo cuusɗo Thias kadi jiɗɗo yiɗi kala ko jokke Demba Abou Sow yiɗi kala ko Demba Abou Sow yiɗi on woni Diagaraf Amadou Dia Hammet Demba Diagaraf Dimat mo hanki mo hande toon to leydi France eɗen calminamo eɗen juuromo kanko Diagaraf Amadou Dia Hammet ndeysan ko noonne kadi calminirten denɗi men miñe men guiɗo men Samba Aliou Dia walla mbiyanmo kadi Abou Dia gorko mo dañil diiri kono ko gonɗo toyete e Brésil hande ko toon mbuɗo nangue timata e makko ko toon asaman o timata e makko ɗum noon Abou Dia ɗo gonɗa eno gonirɗa fof min calmini min juurimama ko taari e ko takki fof ko noonne kadi Abbas Diallo miñi men South Africa gonɗo toyete Afrique du Sud min calminima min juurimama ɗo gonɗa eno gonirɗa ko wuɗɗi e ko ɓadi fof min calmini min juurima ɗum Mahamadou Hadi Ndiaye hande a yino Demba Abou Sow hande ɓornori ni eyyi a yino Demba Abou Sow hande ɓornori ni aywa ɓorniri min ni hande e nguɗo koltu kadi jiiɗe men foof eɗen gandine yeeɓe men saabu ko ɓorna ko ene waɗi valeur sanni kono hol ɓornuɗo men hande ngal ɗo ɓornugal ngal ganduɗa machallah ene yuɓɓe guite bandiraɓe
ina hawrani kadi hakkillaji bandiraɓe gorko pullo jasar on woni ceerno Saydou Nourou Sow kadi o innira ko Alaji Seydou Nourou Cheikh Oumar Fouti mo ceerno Saydou on tuman Moutar Samba Demba Jumato Halwar on Saydou Nourou Sow noon ko gorko mo Ndiayna Pendaw ko gorko kadi mo Kaaƴon ko gorko kadi mo Thile Boubacar grand commerçant gonɗo toyete ridis onon worɓe ka animateur ka animatrice ka politicien ka chanteur artiste ko mbawɗa wonde fof kala ko faate ɓornugal aɗa yiɗi ɓornade jama on o yemma yaato place Saydou Nourou Sow toyete ridis pullo jasar eɗen calmina eɗen juuromo hande machallah ko kanko ɓorniri min ni hande jooɗi ɗum noon Seydi Sow eɗen ñagonomo Allah moƴƴere gurdam joɗam moƴƴam battade ko noonne kadi badi ko debbo badi men debbo sokhna Salamata Sow min wiyatamo pullo jasar eɗen calminaɓe eɗen juuromo debbo pullo dimo danejo koñel ɓurale ɓamtare kañum alhaali muɗum fof ko ɓamtare Sénégal noɗo ɓamtoro kala kono ɓamta kala kono woni développement sokhna Salamata Sow ina nanni hen junngo mum e feere mum e gandal mum ɗum noon sokhna Salamata Sow min calmini min juurimama min calmini ceerno men ceerno Hamidou Yero Ɓan guiɗo ceerno Bachir Mountaga Daha Cheikh Oumar Fouti mo ceerno Saydou on tema Moutar Samba Demba Jumato Halwar isa gre isa isa gre eɗen calmina ɗo yete hono Saliou Ba gorko pullo moƴƴo to Gawul eɗen calmina ɓe eɗen juuromo dadiɗo katante jontaɗo on Saliou Ba to Gawul en jii commentaire makko eɗen beltanimo no feewi sanne kadi neɗɗo so weltima e hunde firtuko ina andi hunde nde so tawi neɗɗo weltanaki hunde a wawa adude hunde koma ganda hunde nde beltoɗa firtuko aɗa andi ko beltiɗa ɗum noon on Saliou Ba to Gawul min calmini min juurimama kono noonne kadi Samba Sarr min jii commentaire ma min beltanima no feewi amin gandi kadi ko pular wiyata ko neɗɗo yiiɗi wawi ɗum noon a holliri ɗum hono Samba Sarr kono noonne kadi Idi Ba min calmini min juurimama min jii holludema yiyandema weltare ma e émission Fawru Fouta min calmini min juurimama wondude Cheikh Oumar Seck ko kaw men toyete calage gale yembar bukke jeejango kadi ko technicien joguiɗo ɗowargal joguiɗo guinol radio ɓamtare mo doɗil diri ɗum noon Cheikh Oumar Seck kaw men gorko mo calage gale yembaru tawi ko jatti wuuro Demba Abou Sow ɗo jeeya ɗo mbotu muɗum dasa ko ɗon tigi woni ɗo kaw men Cheikh Oumar Seck jeeya eɗen calminamo noon eɗen juuromo ɗum noon Mouhamadoul Hadi Ndiaye mi rokkitma konngol ha joni kalda e diaspora o ɗum noon téléphone la DSTV son jiiɗi jokkodirde la DSTV oɗon mbawi wadde 77 933 06 20 oɗon mbawi wadde 933 06 20 ɗon ɗo mbaɗɗon 77 933 06 20 Haruna Gallo Dialalo gorko pullo ndeysan ɓeɗa andi moƴƴi ko jarnamo jaru Haruna Gallo Dialalo l'homme de développement acteur développement to jeeyaɗo jatti muɗum ɗo wiyete Nammarel Beeli Koyle eɗen calminamo eɗen juuromo ñaganadema Allah moƴƴere kisal ɓeydare jargol yeeso
eɗen gandi gollowo walla ɓamɗo nafde leñol e jawdi muɗum propre moyen muɗum on kala ko ɗaɓɓe ko fate laamu walla kala ko yiɗi dartude on de watti muɗum hakkille sabu so tawi a watte makko hakkille nafowo walla ɓoyɗo nafde e propre moyen muɗum so tawi o dañi ganduɗa hoore ma o weɗodiri junngo e ko yiɗi ko e mana e dawrugol leydi meɗen on de watti muɗum hakkille ɗum noon ko haala ha heewi won ɗon Haruna Gala Dialalo gorko mo Namrel Beeli Koyle min calmini min juurimama foofu nag la ñu jaar ñu nuyu sa xarit ku nga xam ne mooy Latir Fall xarit di am di jàmm mooy Haruna Gala Dialalo Latif Fall maa ngi lay nuyu di la ziar di la bëggee si émission bi parce que xam naa ne à tout moment yaa ngi suivre suñu émission lu ñu def rek si émission Fawru Fouta bu nga xam ne Demba Bousso mooy dawal chaque dimanche xam naa sa xel mu ngi si ñu ngi lay nuyu di la ziar Jonno Mahamadou Hadi Ndiaye bisimilla ma calmina diaspora o fodde no jiiɗirɗa bisimilla Mahamadou Hadi Ndiaye isam isam re en jejjita noon kawmen Barou Sarr gara meɗen Barou Sarr wondude e guiƴi meɗen Aissatou Ly toon to Belgique ɗo wiyete Anvers nden calminama eɗen juuroɓe no fewi sanni sanni ko noonne kadi bani men debbo Selli Sy woddire joom galle muɗum Seydou Mbodj gorko mo gande Jomandu eɗen calminama eɗen juuroɓe président dental Thialague gale gale Yambari Mouhamadou Mari Ly eɗen calminama eɗen juuromo Metti Djibril Sile Samba Diafou Samba Edi ko woni Hadja Coumba Sala Sall gonɗo hannde tigi tigi wala fendo kanko wiyata Yaay Tall Cheikh Oumar Foutiyou Tall giɗo Cheikh Oumar Fouti Tall kanko heewi wiide so ɓerɗo makko seekama Cheikh Oumar Fouti Tall taweta toon ɗum noon Metti Djibril Sile Samba Diafou Samba min calmini min juurima wondude grand meɗen Saydou Dad toon to France wondude Kulisa Diamo Sodja Samba Diafou min calmini moɗon min juurima moɗon Mahamadou Hadi Ndiaye bisimilla ma isa la yo pulagu rentu isa yerso ɗo komin woni ɗo wiiɗo foddami leñolam gore Seydi Ndiaye oɗo mo so wiya ko foddami leñolam warowde isa en mbi leñolam denten ko dental woni doole kala ko renti huule herse kala ko renti huule herse sel kala ko rentande tiidata gonga isa ɓulnimi ɗo komi ɗo mi foddami leñolam isa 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 genniyankoɓe leñolam nalankoɓe leñolam isa anduɓe leñolam isa gore jamreɓe leñolam isa ngare ha ndenten wallahi ndeysan alɗuɓe leñol isa ngari de ha ndenten gore kala ko jiiɗa ko dental saabi isa isa haadi Hamad Modi Hamad jongi sire gore gorko mo eli fof kañum kam rentini isa yero somo calagay gaay gore Seydi Ndiaye kañum de rentini isa
somi hoddi ɗo mi miijoto lamɓe o matawde isa mo wiyete Oumar mo farna Alaji Mamma Siré Oumar mo Ceerno Ndiaye Oumar Ndiaye Sall Seydi Ndiaye Seydi Sall lamtoro isa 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 gre isa isa Amadou Yero Gaye eɗen jiya ɗo e message makko gorko mo dolol subalo gonɗo to e Côte d'Ivoire Amadou Yero Gaye min calmini min juurimama gorko cuballo jontaɗo kadi gonginte jiɗɗo fimde tiɗɗo fimde jiɗɗo gendiyankagal jiɗɗo pulagu kadi aadi nde wonno Mamadou Hadi Ndiaye e nder haala min keewi haalde min mbi so tawi Allah waɗima ka lamɗo ka galo so tawi a dañi musidɓe fof de ina moƴƴi jogade musidɓe jogaɓe sehilaɓe kono dañde musidɗo cuballo sabu holko waɗi mi wiide moon walla holko waɗi min wiide no holko tagi min teskede holko tagi teskede cubalago ɓe mbi cuballo fenata cuballo hulata cuballo nafoɗinta cuballo firtata aadi ɗum Allah ina holli yimɓe ɓe ɗum ɗon e subalɓe no jiɗɗa fof mbaya no jiɗɗa fof pota sa oñima tan cuballo haalantuma ko gonga sa welama jogoɗa ngalu ngo gasata sa welama gona lamɗo piyo yimɓe kono so tawi a woñima cuballo huccittema tan e kono won on no hersa kono cuballo so tawi yi a oñima haalantuma gonga kadi ñootama caggal ma ɗum Allah ne waɗi ɗum cubalago ɗum noon Amadou Yero Gaye gorko mo dolol subalo gonɗo reede Côte d'Ivoire min jii salminago ma e mi wattide hakkille e fawru Fouta tawi ko émission o Demba Sow waɗanta moon min calminima min juurimama gonga isa mi miijoɗo keɗɗo min ganna sammami bologo gore wiyete Ceerno Aliou Baba Dello Gaye isa en noddiɗo Jolof Masri Toro isa isa Ceerno Mamadou Adama Ousmane Salif Malick gore Seydi Gaye isa haadi aɗan lawol ɗum ti mana jidirno hono Ceerno Aliou Gaye isa yo yirma Yallah wona makko min Seydi Gaye guiɗo Cheikh Ahmed Tidiane Sarif isa Fouta fof woyani nde tawno isa Ceerno Adama Kare Sira ko moƴƴo ko dokko wallahi ko ko jurum deero isa o suuɗima lappi leydi ko laddi leydi fiyaɗum gacci gonga kadi wacci dono noon Ceerno Mamadou Adama Ceerno Mamadou Adama Gaye yo gurdam juut wonde accele kese dumin isa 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 ko worɓe ɓe ñangueydi somi haali galle Ceerno isa mi haala ko sati ɗum gore Mamadou Ousmane Gaye isa ceernam min ɗon janggat historique ñangeyɗi Seydi Gaye Mamadou Ousmane e ceerno maccu Gaye Amadou Gaye taw woɗɗone Hamidou Sow isa min calmini min juurimama ɓe isan isa Majjob Diagne isa ko ceɗɗo wiyete noon ene wonde ndisan janggi fini fami fecciri bonnande binde on wiyete Ceerno Amadou Gaye Dior isa Amadou Gaye Jeeri isa yeeso aduna ko yewtere laakata ko nuɗɗon isa kala ko jiiɗa e ɓenni wallahi ndeysaan ko salminima e woynima on
gadden ko luuma ngel duggudu fof hoto wallahi ko de mission wadde noon duggen ko moƴƴi tawin ko moƴƴi amin yayi lisan Mahamadou Hadi Ndiaye ɗo kalata ɓeɗo seɓɓe yontaɓe lisan eɗen mbaɗa profite daña ko jubbuɗen e laamu Jolof lisan sabu so seɓɓe kalama tan ma haal Jolof sabu moni fof ina gasa ina jogui toon kosgal toon to e Jolof kono noon so tawi en kaali e jiiɗi haalde laamiɗoɓe Jolof sen jiiɗi tan sodade ɗo raɓɓiɗi ɓaade ko hedde temps o ko heewani eɗen gandi temps men on foti heddade ko 10 minutes eywa biyeteɗo Saburu Mbengue Ndiaye Saburu Mbengue Ndiaye o ina jeeya e sosɓe Jolof Saburu Mbengue Ndiaye nde sosi Jolof woni lamɗo Jolof laamima ko juuti duuɓi limtini kono noon nde Allah addanimo biyeteɗo Njaajaan Ndiaye o Njaajaan Ndiaye nde ari makko kanko Saburu Mbengue Ndiaye o yii Njaajaan Ndiaye o andi capacité muɗum doole muɗum e gandal mum e cuusal muɗum ina hattani jogade laamu Jolof ɗon nan kanko Saburu Mbengue Ndiaye o weeɗi Njaajaan Ndiaye woni Bourba Jolof nde Njaajaan Ndiaye nde yehi hol goɗɗo Bourba Jolof biyeteɗo Ngijilan Sare Ngijilan Sare laamimo Jolof nde on ɓenni hol laamiɗo Jolof cuhli Ngijilan ndeysan cuhli Ngijilan nde ɓenni hol laamiɗo Jolof biyeteɗo Leyti Cukuli on e kadi laamimo Jolof nde on ɓenni hol laamiɗo Jolof Ngilen Mbay Leyti Ngilen Mbay Leyti on kadi laamimo Jolof ndeysan nde on ɓenni hol laamiɗo Jolof ndeysan Biram Jemme Eleer Biram Jemme Eleer laamimo Jolof nde on ɓenni hol laamiɗo Jolof ndeysan biyeteɗo Tasse Dagulen minen koygal amen ko ɗo min jaltata sa wi joni sa yiɗi askinde mbiya Demba Abou Rella walla Demba Idrissa giɗaɗo Mamadou Farmata Samba Mali Diaga hamin ndungu Biram Bañi Guilen Tasse Dagulen oɗo Tasse Dagulen minen kay ngal ɗo koygal min jaltata ndeke noon oɗo Tasse Dagulen kañum jeyama e laaɓiɓe Jolof ndeysan ndeysan Biram Kuro Kane on e kadi laamiɓe Jolof Bakary Bigi San Wule on e kadi laamiɓe Jolof par ce que xam naa ni lu may wax ni yi nga xam ne nguuru Jolof des moments Saburu Mbengue Ndiaye Njaajaan Ndiaye xam naa ni Ali Nguy Ndiaye bu déglu fii rek xam naa daal dina bég dina kontaan léegi nag ñu ngi koy bégee Ali Nguy Ndiaye parce que xam naa ni ay maamati maamam ñu ngi fii yi ñuy cité ni wallahi Bakary Bigi San Wule on woni Bourba Jolof Biram Jemme Kumba on woni kadi Bourba Jolof Leele Fulufaka on ne kadi woni Bourba Jolof ndeysan ndeysan Leele Fulufaka on laamimo Jolof Alburi Sarr Ndaw laamima Jolof sehilam goto naɗo o wi kamko ko tawɗum Alburi Sarr Ndaw omo ɗo tableau camɗo omo wiye ndey xam naa ne dina kontaan inchallahu rabbi Alburi Sarr Ndaw laamimo Jolof ndeysan ko ɗo déppannomi jeeri koɗi ndeysan gore Lat Samba laamimo Jolof ndeysan Ngiraan Buri Njeleen laamimo Jolof
Birom Penda Tabara on kadi laamimo Jolof Bakka Penda Kolle ndeysaan laamimo Jolof ndeysaan Birom Makure Penda laamimo Jolof Bakam Ganne laamimo Jolof ndeysaan Alburi Jaher laamimo Jolof aɗa andi Alburi ji ɗi ne keewi kono en cuwa haalde Alburi Ndiaye nanaɗo dowluɗo o kono Alburi ji ne keewi ndeysaan Alburi Jaher laamimo Jolof ndeysaan Biro ma Yomba Jigéen Biro ma Yomba Jigéen laamimo Jolof Biro Awa Kiyeme on kadi laamimo Jolof Lat Kodduma Jigéen laamimo Jolof Mbaham Kompas laamimo Jolof Ma Buri Njabu on kadi laamimo Jolof Lat Kodduma Jigéen Guèye laamimo Jolof Alburi Tam on kadi laamimo Jolof ndeysaan ndeysaan Ma Koddu Bigué on kadi laamimo Jolof Biro Yomba Aram Kureji laamimo Jolof Mbogo Paté Nguy xam naa ni Ali Nguy Ndiaye bu déglee fii dina kontaan ñu ngi koy bëggee sil maanaam gouvernance Jolof des moments Sabour Mbengue Ndiaye Mbogo Paté Nguy Mbogo Paté Kumba Nguy on kadi laamimo Jolof Lan Kodduma Jigéen Birom Yombo ma Jigéen ɓe fof laamimo Jolof Alburi Piyam mana laamimo Jolof fami ni woni yetturi ha yetti Alburi Ndiaye Alburi Pende Jeeme Afa Kandal Goro Ndiadiane Ndiaye woni gonɗo Bourba Jolof de 1800 kono noon de Alburi Ndiaye yi ha yontude yo e moɓe mbiyata o mo ganduɗa ko Abdoul Segele Dundo mana malade o yontida e muɗum nde ummiti toon nete fiyande mawde yanti toon o ummiti toon o arti o tawtoy hono Ali Dundo Segele ɓeɗo goni laaminoɓe Jolof ɓe hanki gila Sabour Mbengue Ndiaye ha yetti Alburi Pende Jeemi woni Alburi Ndiaye Bourba Jolof ɓeɗo goni Bourbaji Jolof isa bala émission bi di jeex xam naa ne yi may liggéeyal si entreprise SAD mooy les conducteurs de travaux mooy Moussa Ndoye maa ngi koy nuyu di ko bëggee si émission bi ku may wax gàtt yàkkul góor gàtt ku nga xam ne daal gàttul xel technicien ku nga xam ne daal très performance lu ñu gën ni si technique si wàllu conducteur des travaux Moussa Ndoye maa ngi koy nuyu di ko bëggee ak sunu chef mooy Mandiaye Ndiaye conducteur de travaux tamit ku nga xam ne macha allah suñu xel yëpp ñu ngi si moom vraiment l'espoir de la jeunesse incha allahu taala de SAD Mandiaye Ndiaye ñu ngi lay nuyu di la bëggee Tamsir Ndaw mooy comptable ku nga xam ne très performante lu muy liggéey lu muy defar nit yëpp ñu koy wóolu lu muy def moom Tamsir Ndaw moom ak Arouna Fall ñu ngi leen di nuyu bu baax ñu ngi leen di bëggee si émission bi Fawru Fouta di Demba Bousso di def à tout moment chaque dimanche 19h 20h hade émission gasde bisimilla ma Mahamadou Hadi Ndiaye émission meɗen presque netti wuɗude 1 minute walla 2 minutes bisimilla ma mbaynodira konngol ma batteɗigol inchallahu taala eyi Allah jarama Demba Bousso en calmini kadi pulaar fof en calmini diaspora o enen mbiyaɓe kadi eɓe nanggui e gueɗal mabɓe ɗum tawno mo fof jogui gueɗal wallay ndeysan
kamɓe ne gueɗal ɓe ketti koye hettade e gollal ɓe kettigal ɗon gueɗal mbiɗa yettuma kadi anni kala gendiyanke kadi ka jiɗɗo leñol ma ɓe mbattima haqqille Seydi Diaye ɗum noon Allah jarama on jarama diaspora Sénégal TV johri ndeyi windere kala ɗo mbawɗo wonde eno gonirɗon alhamdulillahi rabbil alamin Allah en puɗɗorno bisimillahi rahmani rahim en mbi hen kadi alhamdulillahi rabbil alamin Allah kala noon no moƴƴirte feewi yuɓɓe ha moni foof tinimana feewi yuɓɓi ummi koto jomiraɗo subhanahu wa taala kala no jiiruɗon woodi no yaari ko Demba Abou Sow inde muɗum tan e yettode muɗum wonno invité meɗen ko Amadou Hadi Ndiaye gorko mo ñangga eedi e ñangga windoɓe caméraman meɗen golle ma jooɗi juɓɓi woni Amina Ndiaye wondude technicien meɗen toon to régie to woni mana Omar Ndiaye wondude kadi la directrice eɗen calmiɗen juuro wondude Seydi Serif Abba toon to leydi France ɗum noon haga assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ha dimanche prochain inchallahu rabbi yen gone jaam ndeysaan